Anhu, haythu gharraru bihi wa khada'uhu. Ko ɗa ka wi ɗo dumunde maɓɓe on juuti, ɓe heɓi ka laamu ngun doole e hoore ɗum, himo sappo ɗo fewndo laamateeri Ma'mum e ɓiɓɓe Ma'mum ɓen. Wi yo Allah yaafo, yo Allah yaafo mo. Kanko Ma'mum, haythu gharraru bihi, ɓe ɗayni mo. Khada'uhu, ɓe hodi mo, ɓe janfi mo. Lanɗo, si tawi lanɗo heɓaali ɓattiiɓe moƴƴuɓe, kara mo moƴƴirta. Ɓay sunna Allah on ka hoore leydi ɗo, ko woɓɓe, ko yo laamu ma, laamoɗa woɓɓe, woɓɓe laamoɗo. Obligatoire woɓɓe ko be laamude. Ɓen no laamodeteeɓe bakiiɓe on tigi, si Allah moƴƴinaali ɓen, ɓe ukkay on tigi tun. Ɓe ari, ɓe ɗayni Ma'mum. Ɓe faami mo ko ɗum ɗon woni diina sellu kam. Ɓe bonni image sunna on few e yimɓe sunna ɓen. Haa o jaɓani ɓe. Qawluhu wa wada'u sayfa wa sawta ala man duna dhalik, yani ko faandi ɗo tasallatu, ɓe heɓi doole, tasallatu woni, foolugol fi ahdi Ma'mun ala ahli sunnati wal jama'ati, e hoore yimɓe sunna, yimɓe jama'a ɓen, ɓe impliqué e hoore maɓɓe, ɓe ni ɓe fooli ɓe, ɓe darti e hoore maɓɓe. Wa hadhihi natijatul bitanati al khabitha. O wi ko ɗum ɗo woni résultat si lanɗo heɓi diisondirteeɓe bonɓe. Bitana ko ɓe lanɗo on yetto gunndooji mum, lanɗo pehe mum ka suuɗi. Ko honɗum yiɗa? Miɗo faala nomude kaari e nokku kaari. Ko honɗum yiɗa e ɗum? No moƴƴi ka moƴƴa? Faala ittugol kaarijo. Ko honɗum yiɗa e ɗum? Ɓen ɓe lanɗo on diisinoto nder, ɓe wiyete bitana. Ɗum waɗi no heewi ka yimɓe sunna ɓen ɓe lanɗo, ɓe inna Allah, ɓe torto Allah, ɓe inna, "Allahumma arzuqhu bitanatan salihatan tadulluhu ala alkhayri wa tu'inuhu alayhi." Haani ko lanɗo on du'oraneede, wona wi'ugol tun yo Allah juutin balɗe ɗen, yo Allah ɓeydu cellal ngal. Ko wi'ugol yo Allah okkor mo diisondirteeɓe moƴƴuɓe, tindinayɓe mo waɗugol ko moƴƴi, wallitoo mo kadi haa ko moƴƴi ko laatoo. Imam Ahmad o wi'i, "Si miɗo annduno du'a an on jaabotono, ko ɓuri ɗuuɗde e du'a an ko mi waɗanayno ko lanɗo on. O le mi du'anagol hoore an, ko ɓuri ɗuuɗde kon ko lanɗo on mi du'antono, honno yo Allah fewnu mo, okkora mo diisneteeɓe moƴƴuɓe. Ɓe no tindina mo e moƴƴere walla mo haa moƴƴere nde laatoo." O wi'i, "Sabu no min si ko min tun moƴƴi, fayda moƴƴo ɓen ɗuuɗata. Kono si lanɗo moƴƴi, haray moƴƴi." Ɗum ɗo no oɗo Ma'mun ko heɓi, ko gunndondirteeɓe bonɓe. O lanndike wi, "Ko honno yiɗon e ɓe jahamiyankooɓe?" "O, ɓen no kelɗi, ɓen ɓe alaa problème. Ɓen no darani ma kadi." "Honno yiɗon ɓe yimɓe sunna, ɓe karamokooɓe sunna, Imam Ahmadu en?" "Wi, ɓen ko yimɓe fitna, ko yimɓe gerenteeɓe non. Ɓen, no regiliɗaa ɗo no fanɗi." Résultat, si tawi diisneteeɗo bonɗo heɓike, ko sifa ɗum ɗo, ko ɗum ɗo yaltata. Ko ɗum ɗo yaltata. Yimɓe goonga ɓe ɓittinane, yimɓe fenaande ɓen accite. O wi, "Fa yajibu alal muslimi", no waɗɗi julɗo on, sawa'un foti non, kana min wulatil umuri, o jeyaama e halfinaaɓe piiji ɓen, ɗum ko lamɓe ɓen, aw min gayri wulatil umuri, ma harana e lamɓe ɓen o jeyaa, no waɗɗi mo, alla yattakhidha illa bitanatan salihatan, wota o jogito dey si wona gunndondirteeɓe moƴƴuɓe. Tawa ɗum no nalan ɗon tu. En fof fayda no woodi kala mo tawata si heɓi problème no woodi mo yahata diisino. Hunde kaari yani ka ɓeygol ɗo, ko honno yiɗaa ɗum? Miɗo faala waɗde hunde kaari. Faala accude ɓeyngu an kaariji. Ko honno yiɗaa ɗum? E on etoya sotondira e on. On o moƴƴa few, ɗumannaaki. E, mo beeyo eto heɓa diisineteeɓe, fewjodeteeɓe e muɗum, hara ko moƴƴuɓe. Tentini halfinaaɓe buy ɓen. Sa halfinaama buy, no foti ɓay haqqille gooto tun, ko ɓir haqqille gooto. Heɓa yimɓe kelɗuɓe, waɗaɓe takko ma, ɓen ɗon ɓe ndaara piiji ɗin, ɓe étudia. Tawa kala ko watte, koko ndaarante, haa saayiɓe e portoɓe. Piiji ɗin buy Allah no reglani ɓe ka aduna ɗo, wonaa nde ɓe mara bonɓe kamɓe kadi. Kono feere gooto tun yaltata, hay si ko lanɗo on, ko bee, si o addi faalaama waɗde huunde, ko bee rewa nokku goo, ɓen ɗon ɓe ndaara. Est-ce que no moƴƴi ka moƴƴa? No gasa ɓen ɗon inna no moƴƴi, feƴƴino e nokku kadi. Ɓen ɗon ndaara ɓen, non, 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 ɗum ɗo moƴƴa. Hay si watte kono en ittay ɗum ɗo, watten ɗo, ɓeyden ɗum ɗo, ɗuyten ɗum ɗo. Nde no yaltoya, ka gollitirtee ɗon taway seɗaama, piiji ko tawata, beru ko neɗɗo yi'ata e ella kon fof, tawa ɗum non ittaama. Naam, o wi, qala ta'ala, Allah to ɗo wi fii ɗum ɗo, "Ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum." Ko onon yo gomɗinɓe, ta on jogito dey suuɗeteeɓe gunde wonɓe gaanin mon ɓen. Yani, ɓe jeyaaka e mon onon julɓe ɓen. Ta waɗu mo wona julɗo, diisondirteeɗo, fewjodeteeɗo e piiji maa ɗin. Tawa ko watta o, ko on ɗon yettuɗaa. Hii ɗum ɗo no moƴƴi ka moƴƴa. Yani min ghayrikum, la ya'lunakum khabalan, ɓen le ɓe raɓɓinɗinnantaako on bone. Ɓen ɓe wona e jeyaaka e moɗon ka finde, ka diina. Ɓeeɗo sago maɓɓe bone arɗo wo, hara ko ɓurɗo tiiɗude on hawrata e moɗon. Bi hinna ma ko ɓe mari feere, moyen ji ɗin fof ɓe utilisay fii yo boneji ɗin hewton. La ya'lunakum, ala ya'lu. Ko raɓɓinɗinagol, ko fanɗingol, ko ɗuytugol. Ɓe ɗuytanta on khabalan ko bone. Kala bone. Ɓe raɓɓinɗinta ko fii yo bone on hewto e moɗon. Ɓe waɗay maximum ko ɓe waawi kon. Na minimum de ɓe watta. Fal muslimu yattakhidhu bitanatan salihatan. Julɗo o ƴettay diisondirteeɓe hara ko moƴƴuɓe. Wa yahdharu min al bitanati sayyi'ati. O rento suuɗeteeɓe gundondire e muɗum hara ko bonɓe. La siyama wulatul umuri, tentini non lamɓe ɓen. Unzuru madha ahdathatil bitanatu sayyi'atu lil ma'mum. Ndaare, diisondirteeɓe bonɓe ɓen ko honɗum waɗani o ma'mum ɗo, honɗum ɓe heyɗintinni e makko, honɗum ɓe okki mo e mum. Ma dhaka'ihi, wonde e ƴoyre makko nden, wa asalatihi, e laslankaagal makko. Kamɓe ko ɓe Ahlul Bayt. Wa annahu min Bani Hashim. Ko e Banu Hashim o jeya. Ko e leñol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o jeya. Ma hada, ɗum ɗo fof ko neɗɗo ƴoƴuɗo, kalabanteejo, annduɗo politique moƴƴi, yani siyasi muhannak. Kono diisondirteeɓe bonɓe ɓe, ɓe bonni mo few. O wi ma hada, wonde ɗum ɗo fop, gharraru bihi, ɓe ɗayni mo. Wanzuru, ndaare, madha fa'alat al-bitanatu sayyi'atu fi akhiri Bani al-Abbas. Ndaare, diisondirteeɓe bonɓe ɓen, ko waɗi ka lannoode e dawla Abbasiya. Yawno haa tawi dawla Abbasiya on fayda ko yimɓe Farisiyankooɓe e Baramika, e ɓen ko ɓen tun fayda jogi laamu ngun. Khalifa on fayda ko innde nden tun. Wonti meetelol. Ɓe waɗi wazir, ani ɓe waɗi konti premier ministre, chef de gouvernement. Kanko jogi. Wano jooni, wano Birtaniya waɗiri ni Malakiya, ani ko Malakiya, honno wiyete, Itibariya, Sharafiya. Teddungal, pet, kono fewjugol ngol fof ko premier ministre on jogi. Ko nafsu, ko on namatu wonnooɗo fewndo dawla Abbasiya ka akhir ahdi maɓɓe, ko on ɓe ƴetti, ɓe waɗi o Malakiya Ramziya. Tawi khulafa en ko Arabu ɓen, kono wazir on, premier ministre on, chef de gouvernement on, ko e Farisiyankooɓe ɓen, ɗum no heewde, ɓe wona Arabu ɓen. Tawi noon ɓen, ko imma hara ko e Mu'tazila en ɓe jeya, ma ko e Shia ɓe jeya, Rafida, ma hara ko e Jahmiya ɓe jeya. Ko ɗum waɗi haa état on yani, dawla on yani few. O wi, masalan, fi akhiri Bani al-Abbas, Masalan, Ibnu al-Alqami wa Tusi, madha fa'alu bil khalifa al-Abbasi? Honno ɓe waɗi mo? Jarru alayhi tatar. Ɓe pooɗani mo, ɓe addanoyi mo ɓe tatarɓe, rebel ɓe tatarɓe ɓe, min al-mashriq, ɓe ittoyi ɓe ka funnaange, ataw bihim, ɓe addi ɓe. Wa fatahu lahum at-tariqa, ɓe udditani ɓe laawol ngol. Wa yassaru lahum subula, ɓe on jonni ɓe moyen laawol ngol no ɓe arda. Hatta qadaw ala Baghdada, haa ɓe gayni capital ngal Baghdad few. Wa ala biladil muslimin, ɓe gayni fayda leydi julɓe ɓen few. Wa qatalu al muqatila al azimata, wa qatalu al maqatila al azimata, ɓe wari haɓayɓe ɓen ɗuuɗuɓe, ma ɓe wari warngo mawngo. Yahuno ɓay tatar ɓen ari. An tatar ɓen ko ɓe iwi, ko e jumhuriyat on, ko e ko wiyeteno jumhuriyat, e pays ji, état ji wonnooɗi e Union soviétique, Azerbaïdjan, Armenia, e Ouzbékistan, ko toon ɓe iwi. Ko Genghis Khan en, ko ɓen wonnoo hooreeɓe ɓen. Ɓe ari, ɓe haldi e wonɗo ka palais on, oɗo Ibnu Alqami. Ɓe ko Farisiyankooɓe, añuɓe Arabu ɓen haa feƴƴiti. Kono ɓay l'islam on ari, gayni état maɓɓe on few, impérateur maɓɓe anndanooɗo, ɓooyunooɗo, wuurɗo ko ɓuri duuɓi 1000. L'islam ari gayni ɗum few. Ɓe anndi kamɓe kadi ɓe yottoto, kono ko e nder l'islam on ɓe yottorta. Ko ɗum yaltintini o Shia. Ɓe wonti jooni ka palais, kamɓe woni diisneteeɓe, kamɓe woni piiji ɗin fof fayda kamɓe jogii. Kamɓe jogii ko ɓe wiyata kon, hari on tumati ko wiyetee ko ra'isu shurta. Konti jooni no wiyetee noon chef état-major. Chef état-major hari wiyetee ko ra'isu shurta, ani jogiiɗo sécurité on guri ɗin fof. Tawi ɗum ko kamɓe jogii kadi. Fewjoɓe ɓen ka palais, diisneteeɓe khalifa on fof ko kamɓe. Ɓe haaldoye ɓe tatarɓe jooni, he, are. Taw nanu ko nan ton ko. Tasma'u ja'ja'atan wala tara ajina. Tanan gi sonko wi wiyete khalifa, khalifa, menen meɗen waawi noon ɗo aro haa yewton ɗo nanngon mo. Waɗon ko faalɗon o. Ɓe haaldi. Nafs. Yani si tawi lanɗo boni, fewjo si boni, bonay. Nafsu no ɓe Huusiyankooɓe naatiri Yaman non. Taban ko haaldi fotti hakkunde maɓɓe e Salih. Kono si coggu fof ko noon wa'ayno haray no moƴƴi. Ɓe haaldi jooni o inni entre arme on fof hiɓe arde. Si ɓe ari ko yo yaltu hara o ƴettaali hay logi potti mum. Accitano ɓe kanji ɗi. Ɓe ari nden ñallal gootal ɓe hetti fof ɓe ya potti. Waɗi insihabu sorti ɓe ari ɓe acci ɓe hendi arme ɗen fof ko ɗum wasi no gerdere haa jooni no wuli kadi. Parce que hari arme on fof kala ko leydi ndi joginoo ko ɓe ya hetti. Affaire politique no metti. Sinaa ɗum, Saleh, Ali Abdallah Saleh, ko e Ahlu Sunna wal Jamaa o jeya, ko yimɓe sunna. Himo anndi ɓe Huusiyankooɓe o haɓidi e maɓɓe ko ɓuri duuɓi 20. Bombi ɓe, waɗi ɓe piiji ɗin fof. Kono ɓay wotaama o foolaama hakkunde makko e oɗo wonɗo fewndo ɗo. O jooni fii yo bonnu feere oɗo, ko yo weldidoy e ɓe ɓe o haɓuduno, o ƴetta doole ɗen fof o jonna ɓen ɗon. Kañum e ɓiɗɗo makko on, ɗum jooni yo ɓe regil ɓen. O sorti, o inni yo arme ɗen fof yo sorto jonna ɓe, jonni ɓe. Moƴƴaali, na kamɓe wari mo warngo bonngo holɓiniingo kaanungo noon kadi. Janfa ko jeegowi. Idan tatar ɓen ko ɗum ɓe wanno. Ɓe no, e honno wiyetee, ɓee ɗo Ibnu Alqami, kañum e Tuusi ko ɗum ɓe ni ɓe pooɗiri ɓeya, ɓe inni ɓe taw hulu, are. Menen men walla on haa hewton ko capital net. Alaa ko ɓe waɗaali. Wargol. Wa haraqul kutuba wa wada'uha fi nahri Dijla wal Furat. Ɓe sunni defte ɗen, ɓe yahi ka bibliothèque julɓe ɓen. Ɓe sunni defte, no woodi defte haa jooni ɗe yiitaaka. Ɓe ƴettire ɓe bugi ka caaɗi ɗiɗi, e Dijla e Furat. Ɓe nganndi ko caaɗi ɗiɗi anndaaɗi. Ɓe wi no jeyaa caaɗi aljanna ɗi. Dijla e Furat, hatta taghayyarat biha al-miyahu. Hakken ko defte ɗen liɓa ton ko ɗuuɗi kon ndaha. Defte ɗen ko ɓay yoosi jillondiri e ndiyan ɗan, ndiyan ɗan wayli, ɗan ɓawli. Yani guluuji teemeɗɗe defte buga. Taban ɓe tatarɓe, ɓe wonano julɓe goy. Ɓe fof fere ɓe silmoyno. Ɓe waɗi kadi, ɓe walli l'islam on kadi doole, kono tawi ɓe bonni. Yazunnuna annahum qadaw ala al-islam. Ɓe sikka, si ɓe waɗi ɗum haray ɓe gani l'islam on few. Lakin al-islama muayyadun min Allah la yuqda alayh. Kono l'islam ko sembiniraaɗo immorde ka Allah. Allah no sembini l'islam on, mulataake. Ɓe sikki ɓe waɗi no ɓe gayni, he kono ɓe gaynaano. Qawluhu, fa darasa ilmu sunnati wal jama'ati, yani indasara, e muti, majjiti. Li anna durusa, yani al indisar. Al indisar, ko wiyete o durus ɗo, ko hiɗɗugol, ko mutugol. Qawluhu wa awhanuhuma, yani ad'afu ilma al kitabi wa sunnati. Ɓe lo'ini gandal Alqur'aana ngal e gandal sunna ngal. Wa sara al ilmu indahum ilmu jadal. Gandal ngal woni hannde kadi gandal sonko tun, yeddondire tun. Wa ilmu al kalami e gandal ngi haala wi, ngi annduɗen ɗo. Allah ko honno wayi, ko imo waɗi ɗum ɗo, ka mo waɗi ɗum ɗo, jawi ɗo, ka o cippike. Wa ilmu al mantiq e gandal ko wiyete ko mantiq. Qawluhu wa sarata maktumatayni. Ɗiɗo ɗiɗi woni gandal Alqur'aana e sunna woni ko suuɗa. Li idhari al bida'i wal kalami fiha, taraku sunnata, ɓe terti sunna on few. Ishtagalu, ɓe woni e gollude bil bida'i e bida'aji ɗi, wa idhari al bida'i e feññingol ɗi. Non tawi ko ɗum woni golle ɗen hannde kadi. Wa da'wati laha e noddugo yimɓe e ɗi bida'aji. Fa sara ahlu sunnati maktumin. Yimɓe sunna ɓe woni hannde kadi ko ɓe fankinaaɓe. Katama ko fankugol, ko uddugol, ko deƴƴingol. Qawluhu wa li kasratihim wattakhadhu al majalisa wa azharu ra'yahum. Ishtaghalu al majalis. Istaghalu al majalisa, istaghallu al majalisa, afwan, istaghallu al majalisa, ɓe gollitiri e conseil ji ɗin. Conseil ji ɗin, wal madarisa, e ka janngete toon, watta jammu'at, e ka tumbondirte toon. Fa saaru, ɓe wonti hannde kadi yudhiruna, hiɓe feññina ara'ahum, pehe maɓɓe ɗen, fiha, e ɗi nokkeeli. Ka tumbondire, ka club ji, ka lekkol ji, ka kala ka tumbondire njane, on tumaati ɓe feññina noon e piɓle maɓɓe ɗen. Wa yanshuruna, ɓe saakita piɓle maɓɓe ɗen. Wa hakada ahlu sharri, ko ni yimɓe bone ɓen, idha mukkina lahum, si tawi ɓe jonnama doole, ɓe jonnama occasion, fa innahum la ya'luna juhdan, ɓe raɓɓininata ko wakkilaare, fil qada al islami, fi mulugol islamu. Yimɓe bone ɓen ko ni, si ɓe heɓi occasion, idha mukkinu, mukkina, ko jonnegol, ko feŋegol. Si ɓe feŋama, yimɓe bone ɓen, si ɓe feŋama, ɓe jonnama doole, ɓe jonnama poste ji, ɓe jonnama neweende, haray wakkilaare nden fof fiyo l'islam o mulu, fiyo goonga kam mulu, haray ɓe wakkili. Ɓe raɓɓinanta ko few. Qawluhu wada'u fihi al-kutuba, yani allafu al-kutuba, ɓe walli fi defte. Kutubal jahamiyati wal mu'tazila, defte jahamiyankooɓe e mu'tazilayankooɓe. Qawluhu wa atma'u nnasa wa talabu lahum ri'asa, ani aqna'u kathiran min annasi, ɓe convaincu, iqna ko convaincugol, ɓe jaɓini, ko heewi e yimɓe ɓen, alladhina lam yatamakkanu min al-ilmi bi ra'yihim fattaba'uhum. Ɓe eti, ɓe convaincu yimɓe buy ɓen ɓe tawata hari ɓe heɓaali e gandal ko kelɗi. Ɓe convaincu ɓe haa ɓe tawti ɓe e feere maɓɓe nden, ɓe jokki ɓe ɗum. Li anna al fitana idha ja'at, sabu no fitnaaji ɗin si ɗi ari, qalla man yanju minha, no fanɗi daɗooɓe fitna on. Lakin min annas, kono ko no woodi e yimɓe, man yata'assaru biha ta'assuran kathiran, no woodi e yimɓe goo, e ɓe fitnaaji ɗin waɗa e batte e maɓɓe, batte mawɗo. Wa minhum man yata'assaru ta'assuran duna dhalika, no woodi e woɓɓe goo kadi hara ko fitnaaji ɗin battinta e maɓɓe kon ko seeɗa. Si fitna ari, yimɓe no ɓurdi, woɓɓe ƴettay fitna on 100%. Woɓɓe ƴetta 80%, woɓɓe 50%, woɓɓe 30%, woɓɓe 15%, woɓɓe 5%. Wano non. Wa minhum man yaslamu minha, no e woɓɓe goo kadi ɓe hisa e fitna on few. Walakin ba'da al-ibtila'i, kono ko ɓaawo jarrabuye, wal imtihan, e examen, ndarteede, ɓaawo jarribeede, ɓaawo ndartaneede, ndarteede. Aghna'u nnasa bi madhhabihim. Ɓe convaincu yimɓe, ɓe jaɓini ɓe laawol maɓɓe ngol. Wa agharruhum bil mali, ɓe ɗayniri ɓe jawdi. Hum, ɓee ɗoo taratan wonde, ya'tuna bit tahdidi, ɓe arday ka hulɓingol, wal qatli e wargol, wad darbi e piigol, wal habsi e sokugol. Wa taratan wonde kadi, ya'tuna bit targhibi, ɓe arday telen ka rerɗiningol bil mali e jawdi, rerɗiningol jawdi ndin, wal wadhaif e golleeji, fonction ji. Wal mustaqbalil mushrik, ɓe inna awa ko avenir, ko futur, ko futur hentiiɗo. Awa si a waɗi ɗum ɗo ɓiɓɓe ma ɓen fof, haray ɓe fawtana. Awa haray geyngol ma ngo fof, min darana ɗo suudu, min jonte leyɗe ɗo, min waɗante ɗum ɗo. Hein? Fal jahilu, majjuɗo, wa sahibu tama'i, e jon tama'u, yabi'u dinahu, o yeeyay diina makko kan, bi duniya, o hendo adnahum makko kun. Wal iyadu billahi, e moolike Allah. Ko ɗum jawdi e laamu, taban laamu ngun si tawi ɓe faalama waɗde goɗɗum, ɓe wela sakkaade ko. Parce que wonde ɓe arde, ɓe arde, ɓe arde, ɓe waawi fii yo ɗum laato, ɓe ardira doole. If'al wa illa, waɗu sinaa ɗum. He, yo Aadama waɗ ɗum noon, ɓay jooni haray ɗo, tigi on, haray assalamatu awwalan. Yani kisal ngal taho. Wonde ɓe piya, bal ɓe wara, ɓe soka, ɓe hettira yimɓe goo sabu hulɓingol ɓe. Woɓɓe goo, ko ɓe hettirta ɓe, ko rerɗingol ko gonngel ngel. Awa ɗo, sa waɗi ɗum ɗo, haray ɗo 100 millions no ɗo. Wi, 100 millions, aɗa mbi ƴoƴi, memani hay 50 millions, wiyama ɗo 100 millions, ene, ɗo haray, ɗo, bay, bay, nen. Min tawti toon taw. Ma poste ji, yani opportunité no woodi, laamu ngun no jogii. Si ɓe faala, ko ɓe faala kon ɓe, kara han ɓe ronkata waɗirde. Hannde wiya ɗo yo a poste a jooni men nomete ministre, ko non. Ministre ko non. On dit, ah, elle a, ah, non, pas de problème. Ah, je suis d'accord. Ɗo wakkili, na elle, miɗo wakkili. Donc, ɗum e wiigol jooni avenir, he, si mi ɗumanike ɗo ɓe ɓiɓɓe an ɗo. Si tawi mi tawta ɗo jooni ɓe ɓiɓɓe an ɗo, ara ko honno si mi maayi, honno ɓe wuurirta? De ɓe nguure am. Kono ɗo si mi ɗumannike ɗo, mi tawti ko ɓe wi ɗo ko, haray ɗum, ɗum fii kan haray woni assuré. Fii avenir, futur ɓiɓɓe am ɓen, ɗum haray ko assuré, c'est pas de problème. Wonde ɗum waɗay haa on tigi ukko e mum. Fii ndaarangol ɓiɓɓe ɓen, e ɓeynguure nden. Ma ndaaragol newaare, ndaarangol hoore mum newaare nden. Ɗum no hettireɗaa, no hettireɗaa. Neɗɗo mo anndaa diina few, fini tun tawi ko julɗo. On tigi mawliraama ndi jawdi buy, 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 buy. Ko hayta on tigi yoolo Allah tun. Hay si ko ganndo, o wi si ko jon tama'u. On tigi yeeyay diina mum kan, fii hendagol gonngel jooni jooni wel ngel. Allah dandu en. Wona hannde fuɗɗi neeɓi. Neeɓi. Neeɓi ko fuɗɗi yimɓe yeeyoɓe diina muɗum fii yo hendo aduna hum mum kun jooni. Ɗum neeɓi. Haa jooni no jokki, lannata kadi haa ñande. No woodi woɓɓe goo non, diina maɓɓe kan, alaa ka waawɗa rewde haa sooda diina maɓɓe kan. Abadan. Koni, en moolike Allah yeeyugol diina meɗen aduna. Qawluhu, "Fa kanat fitnatan azimatan lam yanju minha illa man asama Allah. Lam yanju minha illa man tamassaka bil kitabi wa sunnati wa sabara ala ma yusibuhu." Daɗaali o fitna ɗo, sina on nannguɗo deftere Allah nden jogiti, e sunna Allah sallallahu alaihi wasallam o jogiti, o muññi kadi kala ko heɓi mo e hoore ɗum ɗon. Mislu al Imam Ahmad, won Imam Ahmad no, Imam Ahmad, o sokaama, piyaama, yennaama, wowlaama piiji ɗin fof, kono yiltaali mo few. Wa hunaka man qutila, no woodi e waranooɓe. Wa huwa mutamassikun bil kitabi was sunna. Kono tawi mo jogiti Alqur'an e sunna ɗo, ma ɓe wari mo e hoore ɗum. Amma alladhi tawa'ahum, amma on ɗoftiɗo ɓe, wa sara ma'ahum, o yaadi e maɓɓe, fa hadha halaka ma'ahum, oɗo halkodi e maɓɓe. Qawluhu, fa adna ma kana yusibu ar-rajula min mujalasatihim an yashukka fi dinihi, yani min annas, no yimɓe, man inharafa an dinihi, woñiɗo acciti diina muɗum. Wa minhum man lam yanharif, no woodi mo woñaaki fes an dini ga e diina mum few. Lakinnahu hasala indahu tashakkuku. Kono o heɓi sikkitaare. O wi problème sikkitaare ka diina makko. He, taw si ene, taw si aden ko woni ko ɗum ko goonga. Taw si ko aden koye goonga woni. Fi ba'dil umuri, yoga e piiji goo e mas'alaaji goo, li anna mujalasatahum la ta'ti bi khayrin. Sabu joordugol e ɓee ɗoo yimɓe majjuɓe, yimɓe bid'aaji, yimɓe shirkuuji, joordugol e maɓɓe, wonde e maɓɓe, ɗum addataa moƴƴere few. Konngudi kontinanta kon, anndi ɓe wi wo kathratul misas yuzilul ihsas. So no siɗa memude hunde, a nande hunde, ya wogondirde hunde, mirin on iway. E hata on tigi hannde kadi ko hulɓinno kon hulata hannde kadi. Qawluhu aw yutabi'ahum, man jalasahum imma an yusibahu shay'un kathirun wa yanharif. Mo jorde e maɓɓe, imma heɓa e makko hunde ɗuɗunde e boneji maɓɓe ɗin, on tigi woño fes, o sela laawol ngol. Inhiraf ko derayugol. Aw shay'un min al inhiraf, ma heɓa mo seeɗa e woñagol, nokku e masalaji goo, o iwa e majji few. Aw ala al aqalli yasiru indahu naw'u tashakkukin fi ba'd al umur. Ma ɗum, wona ka makko ɗon, o heɓa noone e sikkitagol yoga e piiji. Wallahi ko non. Neɗɗo mo min janngidi Jami Islamiyya, mo aden hoolino, moƴƴino. Sellugol finde e jogagol mustawa. Mi nanirimo piiji himo wowla e tene ka aqida, tawi no hulɓini moƴƴi. Mi tefoyi noon, mi anndi, mi tawi jaka mo jogii sila, o heɓi relation hakkunde makko e ɓen jogiiɓe ɗin fikiraaji. Si miɗo anndi yalto Jami Islamiyya, ɗin ideeji ɗon, ɗin pible, o sikkirta ko wonde ko ɗe meere. Si haa tawi mo defandude ɗin, hara ko bako fampo yañi ɗon joni haa o yaltiti few. Tawi wondugol e maɓɓe, ko wiɗo kon, wallahi, wondugol e neɗɗo bonɗo, neɗɗo mo sella finde, ɗum addanta on tigi sina tana. Allah dandu en. Qawluhu, yutabihum aw yara ra'yahum ala al-haqq, wa la yadri annahu ala al-haqqi aw ala al-batil, fa sara shakkan. La siyama, tentini noon, wa anna indahum hujajan muzawwaratan. O hiɓe jogii hujjaaji e muzawwar ko fabrikaɗi, maana ko fooji. Kono no nandita muzawwar ko, yani ko fenaande o wa'intinnaande wa goonga, haa wa'i wa goonga. O anndi fo biye. Ko fenaandewol ka. Kono naa mo ɓe anndata. Hiɓe jogii hujjaaji, ɓe adday iskaliyat. Ɓe inna, "O aya ɗo jooni, so tawi a wii ɗum ɗo, haray a lunndike ɗum ɗa. O aya ɗo no buɓɓi oɗa, o hadis ɗo no buɓɓi oɗa, oɗa." Addante ɗon ɓe jilɓe, si tawi a wona mutamakkin, ma a yiltaaki ka defte, jittuɗe ɗin jiɓal jilɓayeeji. Ene, non, tigi on ɓeeɗo ko ɓe wolta kon de, ɓe no anndi de ko wolta kon. Wa indahum balagatan wa fasahatan wa quwwatan fil kalam. Ɓe jogii fasinteyaagal, laaɓugol ɗenngal, jogagol doole no wowlirta. Weli ɗenngal, ɗum mbelɗi haa. No woodi ɓe Allah okki, hay so ɓe mara ganndal buyi, kono ɓe waawi haa ko ɗo yimɓe ɓen buy senndindira hakkunde karamokoojo e waajotooɗo. No waawi wonde naa gootum few. Fayda karamokooɓe tigi, tigi, tigi ɓen fof, ko mi anndi kon waawgol yewtere, bayanaaji e ɗuma, ɓe waawata. Tawa kono ko rasin, ɓe jogii ganndal tigi, tigi, qawaiduji ɗi. Kono wonugol worga, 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 tawa ɓe alaa on fasaha. Ko anndita fasaha maɓɓe ko sa janngi ko ɓe winndi kon. Kono yewtere ni, lam yu'tu balaghatan wala fasahatan wala quwwatan fil kalam. Ko ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude gila lawno. Woɓɓe goo hara ɓe mara ganndal fayda, kono hiɓe waawi tokkindirde, waɗa manière ji, adda yewtere, haa. Ko ɗum majjino yimɓe buy qussaas. Gila neeɓi ɓe wiyata qussaas wal wu'aaz. Qissotooɓe adda qissaaji, jillira ko goonga e fenaande fof, yani, al-ghath wa samin, a senndira ko hadis selluɗo, maana selluɗo, tun qissaaji tawa wullina yimɓe, tawa yimɓe wullay. Hannde mbiɗo joginoo karamokoojo Sudan. Wallahi, so ƴettanii mo no siira, tawi meɗen yalti, ɓe naɓay lekkol ɓen e camping, ɓe yalta wonde fayda wa lewru, ɓe jinda e région ji ɗin, ɓe yaha, men si men ari, men tawi jooni woɓɓe no jogii wano ngesa ma tettugol tamaro ma, kala golle men yaha, men golla ɗen golle. So woɓɓe no darnde suudu, men fof men ara, men ƴetta biriki, men naɓa almuɓe, mi yaha naɓa ekkita lekkol ɓe yahugol wallito yimɓe tampuɓe. Tarbiya, noon e tarbiya, ko noon e needi. Men yahino ka wiyetee Alkarima. Ɗum ko ka nord, telen hedde Égypte on. E nder sera caangol wiyeteengol Niil ngol. Ñande goo addi men ɗon yewtere fii Mus'ab ibn Umayr, no o e gazwat Uhud, no ɓe wariri mo non. Hee, men wulluno haa men sikki men fof men maayi. Men wulli haa men annda, min ɓuuɗa nande neɗɗo wawɗo addude taswir, adda image, sikka an tigi hiɗa nder ton. Ɗum alilal makko. Ɓen yahoyi noon, ɓen hewti e ceernoojo e ngol laawol wiyeteengol Ujaymiya. Men hewti e nden saare, ka dambugal o ka woɗɗiti, ɓe fof ɓorti paɗe maɓɓe ɗe ɓe jogi ka junngo. Ɓeɗen yaade hiwro ceernoojo on ɗon. Ceernoojo suufiijo, ni haalik fi suufiya. Men hewti ɓe no ruuga, ɓe ruugi haa ɓe hewti ɓe salmini mo. Ɓana no mene wonde min goɗɗo go, maliyenjo. Ko hujjiɗo Qur'aana, ko jibinaaɗo Saudi, njanɗi toon. Kono tawi ɓe alaa kaydi, o hooti Mali. Hunji Qur'aan mum, waawi janngude haa feƴƴiti, no e Abdourahmane. Ɓana no ko e goɗɗo mo Jusrul Qamar, e goɗɗo mo Gambi ɗo. Menen ɗon, tawi ko min bonɓe neɗi seeɗa. Men dari paɗe amen ɗen haa men hewti. Ko ɓay men hewti naatugol ka suudu ka terrasse, men ɓotti paɗe. To mi dari mi salmina. Salamu aleykum. On tuma dari mi tuuɗo. Tawi menen ɓaleeɓe fof ko min atti hewtude. On tuma min ɓe o wonno ɗe waajade wulla fii sunna e ɗuma. Istagrab, ɓayno ngo ɓe tawi ceernoojo on istagrab, ɓe, "Allah ya haula ya afariga, yani, hakaza adabuhum." Waɗi itidar, ko africain ɓe, yani, maana africain ɓe, ɓe alaa needi, ko ɗum waɗi hay ɓe ɗumanno ɗo. Min jogii needi, kono noon minen mi rewata goɗɗo. Yani, gila ɗum sakata ala ayni, gila on tuma di fayde mi heɗotaako e waaju makko. Kono ko mi faala e wiide ɗo, no woodi jogiiɓe balaaga, wawɓe wowlude, hay so ɓe mara ganndal buy, si ɓe wowli, ɓe convainca e goɗɗo. Kono hara fayde ganndal alaa. No woodi jogiiɓe gannde haa, kono wawata balaaga. Kono so tawi ɓe winndi, so waɗi taalif, machallah, tawa ko ɗum to woni ko ɗaɓɓaaka. Idan ɓee ɗo, ɓe yimɓe majjuɓe, o anndi, ɓe wi mo yeeyay ko luuɓi, o suuɗay. Si tawi on tino yeeyde ko luuɓi, ɓe hara o ɗaɓɓay hujjaaji, o yooɓo, so a wino luuɓi, non, non, ɗum luuɓa, ɗum naa ko ñoli ni, seede mum. Si tawi on tino anndi jooni ko fenaande o yooɓi, ko be o ɗaɓɓa jagande, o ƴeɗɗay iftiradiyat, o inna, ha, si ɓe inno e huunde kaari, ko honno mi jaaboto, ko huunde kaari. Ko ɗum ɓe jogii mantiq. Ilmul mantiq, badihiyat. Jooni ɓe inni a ko muqaddimat. Ɓe adda muqaddimat, ɓe yurattibuna ala hadhihi muqaddimat an nataij. Ɓe jogii hujajuuji. Si naa a jogii ganndal luggungal, ɓe yoolete. Ko ɗi hiɓe eɓɓani. Mi maana jooni, si tawi jooni, si bandi araniima ka suudu ma, kamɓe ɓe heɓani, ɓe anndi jooni, jooni ɓe ara ɓe nani goɗɗo daroɗa, o kadi daroɗa. Si goɗɗo yaltiri ɗo, yo oɗo ɗuman. Si goɗɗo yaltiri ɗa, yo ɗuman. Jooni hiɓe heɓani fof, hiɓe anndi, kamɓe ko ɓe ne wolde ko ɓe anndi ko fenaande. Kono jooni, fii jaggal ngol ne fenaande, hiɓe préparé, ɓe waɗi tugaale. Awa si ɓe wi'i ɗum ɗo ko ɗum ɗa wiyata, si ɓe wi'i ɗum ɗo ko ɗum ɗa wiyata, si ɓe wi'i ɗum ɗo ko ɗum ɗa wiyata. An nun sa tawi a préparaki, e foolete. Ko ɗum waɗi yimɓe goo ɓe kan no haani préparade, haani jogaade mustawa. O wi kono joɗɗugol e maɓɓe moƴƴa. Fahum yahtajuna ila alimin thabitin yuqawimuhum. Ɓe no hatojini e ganndo, tabutuɗo e ganndal ko dartooɓe. Wa yaruddu alayhim, rutta penaale maɓɓe ɗen. Mithlu Imam Ahmad, wona Imam Ahmad. Wa mithlu Cheikh Islam Ibn Taymiya, wona Ibn Taymiya. Wa mithlu al-a'imma alladhina qamu fi wujuhihim wa kasaruhum. Sifa wona almaamiiɓe dartinooɓe, dari yeeso maɓɓe, heli ɓe few. Halla wurti kadi woɓɓe goo kalali. Inchallah, tawi ɗon alaa ka ɗumanni. Hunjiiɓe, hadisaaji hunji, hunji, hunji. Tawi kaɓe ari wo, ɓe tappa ɓe haa ɓe ɗaata nder. Qawluhu, fa halaka al-khalqu hatta kana ayyama Ja'fara alladhi yuqalu lahu al-mutawakkil, yani istamarra hadha al-ibtila, o jarrabuye ɗo o continue fi ahdi al-Ma'mun wa ahdi akhihi al-Mu'tasim wa ahdi al-Wathiq ibn al-Mu'tasim. Ɗi ɗo, ɓee ɗo fof lontondirɓe lamɓe ɗo, o jarrabuye yimɓe goonga o jokkondiri. Falamma halaka al-Wathiqu, saanga o ɗo Wathiqu o halki, buya akhuhu al-Mutawakkil. On tumaati, wotana noon o siɗɗo makko ɗo, o bayɗondira e o siɗɗo makko wiyeteeɗo Mutawakkil, ko wiyeteeɗo Jafar. O ɗo ɓay kanko o lontike, o bayondiraama, fa nasara sunnata, kanko o dartani sunna, o jingani sunna on. Wa rafa al mihnata an ahli al ilmi, o itti jarrabuye e tampere e lorra wonno ka e hoore yimɓe gandal ɓen. Mihna ko tana, ko jarrabuye. Yani ko sokeede e letteede e waaweede e ñoƴƴeede. O itti ɗum few. Wa jaa al faraju. On tumaati yolɗen nden ari. Min Allahi, modde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa jazahu Allahu an islam wal muslimin khayran. Yo Allah yoɓu o ɗo Mutawakkil. Yoɓu mo ga e l'islam on e julɓe ɓe moƴƴere. Wa azzaza al imama Ahmada wa akramahu. O teddini noon Imam Ahmad. O dolnini mo. O jonniti mo teddungal makko ngal. Yuqalu al mutawakkil ay al mutawakkil ala Allah. Kono hada laqabuhu. Ko ɗum ɗo o jammitino. Al mutawakkil ala Allah. Wano jooni ɓe lamɓe Saudi ɓe ina jooni ko Khadimul Haramaini Sharifain. Kino ƴettude ɗen yettoore. Anndi lamɓe ko Jalalatu al Malik kaza, Jalalatu, Jalalatu. Ka. Maɓe no Amirul Mu'minin kaza. Kamɓe ɗo ɓe ƴetti ɗum ɗo al mutawakkilu ala Allah. O ƴetti ɗum ɗo al mutawakkilu ala Allah. No al mu'tadidu billahi. Ko noon ɓe ƴettirno alqaabuji. O ɗo, amma ismuhu fa huwa Ja'far ibn al-Wathiq. Amma innde makko nden ko Ja'far ibn al-Wathiq, ko noon o wiyete. Kono o ƴetti nde ɗo jammoore al-mutawakkilu ala Allahi, fawiɗo e Allah. Qawluhu wa talat alsinatuhum, yani ahla sunna, yani qawaw, ɓe dolni alal kalami e wowlugol. Ko wawɗa wowlude o, sa newnaka e wowlu a wowlata. Tawi jooni ɓe newna ɓe wowlu. Andi jakay ɓe wawno haala. Jaɓe fankuno tu. Kono si tawi doole ɗen naatalen o hendu woni no yifirde, on tigi fankay. Wonde tawa e fankugol daɗa no ɓuri wowlugol e yana e tana. O wi, "Ishtaddu bil kalami." Ɓe tiiɗi noon ka haala. Ishtaddu, ɓe tiiɗi bil kalami haala ala ahli bida, yimɓe bidaaje ɗen. Fan akasal amru. Fiyaake on, hannde kadi weñi, yiltondiri. Wayi sa'i goo, sa'ahum arno. Sa'ahum arno, tawi a suusa wolgol fi Shi'a Saudi. Few, fene ko min janngata, ko waɗi, nande makko ɗum haa ko waɗi, ko nande makko ko fillagol, ko waɗi. Tawi ka qismul aqida, fayda a windata e fii jooni addugol risala, ja faala waɗde risala ma on, fii ko woniri e Shia. Ɓe no, la, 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 la. Fari taqarub hari ɓattondiral ari hakkunde Arabie Saoudite e Iran. Ɓe moƴƴintinni, ɓe waɗi relation ji, ɓe waɗi piiji ɗi fof. Anndi ko ɗum wonno haa Cheikh Hudayfi nannga, ɓe ko waɗɗon khutba makko, ene khutba naariya anndaa ɗon. Khutba o gayni mo tun, mi yalti. Fotte Cheikh Mahmoudou Mourchid, kala won, mi inni o, a nantaano waɗa khutba ɗo e nder ɗi duuɓi ɗo. La, la, Cheikh, hada adi. Na problème no min, avant ɗum de. Yaltono o ni, "Ye, Cheikh, an ko a waliyujo koy." Mi anndaa ko mi waliyu de, kono miɗo annduno ka haala ɗo. Mi koɗo lanɗo no ɗo, miɗo feƴƴintini. Almuhim, yaanu tawi goɗɗo susta ɗum fii ɗum, bal rasail winda ɗin doctorat, magister, ko yowndiri Shia kon fof itta e maktabaji ɗin naɓa Maroya. Te naafi ɗum wowli. Kono ɓay fetti kadi ɗo, jooni ko ɗum ɗon tuumindete fayda. Kala ka adduɗa noon, alhamdulillah. Min ndu. Ko noon piiji ɗin, wonde no waɗa yaha yiltito. O wi ɗo, hunde weñondiri jooni hari fankunooɓe ɓen jooni ko ɓe, fankunooɓe hanki ɓen ko ɓe woni wowlude hannde. Wonnooɓe wowlude hanki ɓen, tawi hannde ɓen ko yo ɓe deƴƴi. Haani hara ko goonga kam wowlete, ko yimɓe goonga ɓen, yimɓe feewɓe, yimɓe nunɗuɓe, selluɓe aqida ɓen, hara ko ɓen jonnete mimbaruuji ɗin, ko ɓen jonnete midiyaaji ɗin, ko ɓen si tummbondiraama tummbondir janɗe, ko ɓen ɗon wowlata. Taa ɓen ɗon hara kamɓe ɗenngal maɓɓe kan koye ñobbo, ko ɓe fanku, joom penaale ɗen ɓen wona wowlooɓe, hara moƴƴa. قوله مع قلتهم وكثرة أهل البدع إلى يومنا هذا، لكن الباطل لا يقاوم الحق أبدا. Ko woni tun ani goonga e fenaande cippiray. Ko woni tun fenaande nden e haɓata goonga kan foolaka haa pooma. لا يقاوم. Qaawa makko gertagol ko littugol. Fenaande meere littata goonga haa pooma. وإن كان من على الباطل كثيرا. E hay si tawi wonɓe e hoore meere ɓen hiɓe ɗuuɗi. فإنهم لا يقاومون الحق وأهله. Kono ɓe waawata foolude yimɓe goonga ɓen, foolude goonga kan e yimɓe goonga kan. ولو كان الذي عليه قليلا. Hay si ɓen wonɓe e goonga kan ko ɓe seeɗaaɓe. قال تعالى, Allah towɗo ngo wi'i, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. No foti fedde fanɗunde nde foola fedde heewunde, hara ko e duŋay Allah. Ɗum no foti, no ɗuuɗi, waɗi tike. Al Imam Ahmadu fardun wahidun. Ndaar Imam Ahmadu ko neɗɗo gooto. وانظر ماذا عمل في وجه الزحف الملحد. Ndaare ko o golli kon e yeeso o attaquement. Zahf ko maana konti no ilirta ni, zahf aslan ko no konu yarata ni. Zahif koko ruugata, eni zawahif, bolle ɗen, jahe ɗen, e pihoy gusto ko ka leydi. Gollitiraano wano konu no yarata ni ooƴa, tawa kala ko rewi e muɗum muncay fof. O ilhaad, murtugol, yeddugol Allah, fenna Alqur'an, fenna sunna, tampina yimɓe goonga ɓen, ko ɓee ɗoo jahmiyankooɓe, mutasilankooɓe ko ɓe joginoo. No ɓe wonno e ilirde ni. Ndaar Imam Ahmad darti kañum tun, ndu nduluru ɗoo, darti o kono waame ɗoo, darti ɗe mollooɗe ɗoo. Bata sunna. No annda Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i, ɓeɗo fof ko a'immatu ahli sunna. Sufyanu Thawri, Abdullah ibn Mubarak, Imamul Awza'i, Sufyan ibn Uyayna, Imamul Bukhari, ɓe fof ko a'immatu ahli sunna wal jamaa. Kono Imam Ahmad sabu e tampere ko heɓi kon, gere ko gerda kon, ko tawata o heɓi ko satteende hay gooto e almaami ɓe ngalaa heɓuɗo, o tabiti. Allah waɗi sabu ɗum ɗon haa sunna on darti, dari heɓi doole, ɓe inni mo ni ko imam ahli sunnati wal jamaa. قال المؤلف رحمه الله: والرسم وأعلام الضلالة قد بقي منهم قوم يعملون بها ويدعون إليها لا مانع يمنعهم wala ahada yahjuzuhum amma yaquluna wa ya'malun. Ɗo, muallif on o wi ɗo, gaynten ɗum ɗo, timminen. O wi, wa rasmu wa alamu dalalat. Maandeji rasmu, ko desina, ko maandeji. Eni rasama, ko waɗugol ciifol, ko waɗugol huunde batte. Lutta ɗon batte on. E andiraaɓe majjere nden, a alamu dalala, eni alam, ko toowi, ko ara haynto tun, yi'a ka woɗɗi. Ko ɗum waɗi wano pelle ɗen wiyete ko alam. Yani karamokojo mo tawata fof no andi fi makko. Ye, ko alam. Majjere nden kadi no jogii ɓe. Tawata ko kummaluɓe maɓɓe ɓen. O yiɓe ɗo kadi baqiya minhum. Heddike e maɓɓe qawmun yimɓe go ya'maluna biha, ɓe gollira majjere nden ha joni. Wa yad'una ilayha, ɓe nodda ɗum kadi. Fi kala mutawakkil ari, o ɓanti yimɓe goonga kan, kono ha joni yimɓe majjere nden lutti toon, ɓe jogi rumuz. Ɓe jogi toon e joopeteɓe. La mani'a yamna'uhum, ala haɗo haɗataɓe. Wala ahadu yahjuzuhum, hay goto kadi wawata ɓe wadde hajizu, ani jogitagol ɓe, nangugol ɓe, imma sokugol, ma tongangol ɓe. Amma yaquluna wa ya'malun. Sharh qawluhu wa rasmu wa alamu dalalati qad baqiya minhum qawmun ya'maluna biha. Ash-sharru la yantahi. Wi bone lanna mulata. Bal yabqa al khayru wa sharru lil ibtila'i. Accu kan heddoto bone on e moƴƴere. Moƴƴere nden e bone on ɗum heddoto fi jarrabuye. Wal imtihan e ndarndegol. Si tawi no joni bone iwi no fes, joni ko moƴƴere tun. Mo ɓe arayno, sennondirtano. Andike ko kaari woni kaari mo, imanuji ɗin andike wotuma tampere ari. Fannin ko newende, fannin ko ɓuttu, fannin ko yaajende, fannin ko cellal, fannin ko jawdi. Ara woni, "Alhamdulillahi, minen ɗo." He. Tawa imanu no towi, ha? Accu ha nawnaare ara. Pat. On to yaaka labtane, ɓe ronka yiide nawnaare nde. O yaaka mocciroɓe Alqur'ana e Sunna, ɓen kadi mocca ronka jaasde. Musenni no woodi. Ko ɗo ne, ha, ndaara ɗo. Anda ɗo ka Ceerno Saïd Sow, en ɗo ɓen no jaabana ɗum koy. E kon no ɓe watta, shirku no toon. A yono ko landagol ɗum. Awa joni, an ɓay, na ndikkugol faalaɗa. Kaari en nde nawni ɗo, na ɓe hewtugol to na, ka o waɗanno ɓe ɗo nde wottere, na o sellino. Hari o yahi ɗo ha Dakar, o yahi ɗo ha Tunisie, o ronko. Mi sikka andi ɗum kam, i, on ɗon dey joni mo e jang. Awa. Ko ka Ceerno Saïd Sow, ko ɗum o yahuno. No gasa on tigi sattini noon seeɗa. Watta joni o watta suuɗaade ɓe, yimɓe sunna ɓen. Kaari noon. Kono noon nayo kaari en anndude e yahi toon nan. Timoltoya. Ah, kono ni kaari yahi ka Ceerno Saïd Sow. Yo, hakkunde men Allah, hay ɓen ustad ɓe yahi toon. Ɓelle ko shirku gollirde. No, min fayda mi on hari mi annda, kono ɓe ɗum annde ɗo, kono noon tigi so Allah jaɓi, hara on tigi wattana yiila. Tuma jarrabi ari wo. Sina Allah faabi on tigi, o yooloto. Ko ɗum o wii ɗo, moƴƴere nden e bone on luttay, ɓe cippira. Fii ndarnagol yimɓe jarribo. Lakin ahyanan, kono wonde yantasirul haqqu wa yadhhar, wonde ko goonga kan foolata feeña, yaltita, festa, ko goonga kan woni dow. Wa ahyanan yadhharul batilu, wonde ko fenaande nden, meere on yaltitata. Walakinna zuhural batili la yastamir, ko woni tun yaltutugol meere on foola few, ɗum duumata ko kontina ɗum tun. Amma al haqqu fa innahu wa in hasala alayhi ma hasala, fa innahu ya'udu bi idhnillah. Amma goonga kan, hay si goonga kan heɓi ko heɓi wo, e meheede wonde tampineede, maneede, kono goonga kan artoyay e koddori e Allah. Wallahu jalla wa ala yaqul, "Wal aqibatu lil muttaqin." Allahu tedduɗo towuɗo on hino inna, "Wal aqibatu", battane yettiniiɗo on, "lil muttaqina", ko hulooɓe Allah ɓen jeyi. Fen, final moƴƴo, timmode moƴƴere, sakkitode yettande, ɗum ko hulooɓe Allah ɓen jeyi. "Wal aqibatu lit taqwa." Battane moƴƴo on ko kulol Allah ngol jeyi. Yaqulu Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, oɗo karamokoojo mo inna, "Wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fa hadhihi sunnatur rahmani." Wal haqqu mansurun. Goonga ko walletee ɗum, ko jinngantee ɗum, ko foolay ɗum. Kono wa mumtahanun kadi wonde ko jarribetee ɗum dey. Wonde goonga kan jarribete, wonde walle, wonde tampa. Fala ta'jab, wota ŋalɗu non. Fa hadhihi sunnatu rahman, ɗum ko sunna Allah non. Haray wonde ko goonga kan woni dow. Yimɓe goonga kan hara no hetti, no mari neweende, no mari teddungal, no mari ɓuttu, no mari piiji ɗin fof, wonde hee, tawa wallahu almusta'an. Toriki Allah, yo Allah dandu en jarrabeeji ɗin waawata muññaade. Allah waɗa en yimɓe goonga, tabitooɓe hoore goonga, okkora yimɓe goonga ɓen kadi doole. Toriki Allah, ɓe Allah waɗi doole ɗen e juuɗe muɗum, yo Allah fewnu ɓe, moƴƴina ɓe, ɓe wona wallooɓe goonga kan, tambitooɓe goonga kan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Ko sonnaajo, ko o janngi fayda woɗɗi, ko ka médecine o woni waɗde. Yahi noon jooni ko stage o woni waɗde. Mo faala, yani, calɗi ɗiɗi no ɗon, ɗate ɗiɗi no ɗon. Ɗatal goo, si ko ɗon o yaari, haray ko sonnaaɓe tun o ñawndata. Ɗatal goo no woodi, haray o ñawnday sonnaaɓe e worɓe. Kanko, haqqille makko ɗen ko ƴetti, ko o suɓi, ko jokkugol laawol tawa ko sonnaaɓe ɓen tun o ñawndata. Kono ben makko en inni o, ɓe sattini, ɓe ŋati, ɓe inni o ko yo rew ngol laawol ɗo, hara ko fii fow. Jooni non ko honno watta? Ɗo yo tawto ko ben makko wi ko yo janngu fii fow. Kanko o rentori o ko taw hara o ñawndoyay worɓe jananɓe. So janngi fii ñawndugol fow, aroyay.